Hakkunde men. A ɓurana sombere, billahi. A ɓurana sombere. Yo. Way. Oh, wo. Eɗon sukko ɗon ɓuran ɗum. Ay, noppi ma peeteji la kara, o bi sombere den non. Wa, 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 ay, le, ay, mo. Kan. Ana gorko, a yaltayno. Billahi. A yaltayno, gorko. Na. Na, on. Ay, on anda ɗum ko. On. Ɓatte ɗo. Ɗon na han ton, acci tan, ala ɓatta, a, modi o yata, ko pa mi amina. Kono, si on haali ɗo mo ɓe simi ko banti ɗo, hono sikka e leydi ko kat kat on darora. Min kala so mi naati e ma rendi waɗi 0-0, waɗa hon ɗum. Ko non. Pour ɗum won tigi oɗon naati ɗon nder. Honto? Nder ga. Ga. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Je venu pour voir quelqu'un ici. Voir qui? Ga, goɗɗo, ga, haali yiɗugol makko. Kono mi ari tun, he, ko ɗum ɗi hekkanta. Ko ɗum. O gasi yo, o ganda yo. No, habbo nan tun, habbo, habbo, samo tun. No. Si ɗi ari ɗo, ko kulaaru ɗi hokkanta ma ɗuma. Kono mi hewti ɗo, ɗum waɗi, wo, ay, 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 ay. Ko ɗum woni ɗum? On fof kon bare. Awa, ko kanjum woni bare, na mi. On fof joni kon bare. Hono? Appel a joni. Sa sotti, non. Habbo, ta sottu, habbo tun e famotina, habbo. Kono faut pas ouvrir là-bas, c'est pas, hein? Ko ɗum joni na ɗon nder. Oya, mi hersi tun ɗo, andi. On hersani joni nde, ko min bandi ka. Min tewti mummunte. Mais on hekki mi hekki, andi ɗo. Awa ɗo. O, ta udduto ya, fi Allah, faut pas faire comme ça. Bon, c'est pas fait comme ça, c'est pas fait comme ça. Vous êtes qui, allez? Ko fi bare lungo mon yajirande ma kaɗa bunga ɗa yesa. Voilà. Faccude koye foyde wa. Accu ɗo. Ya duga ko. Accu ɗo. L'avenir, viens. L'avenir. Awa, on va faire kitenir, kitenir. L'avenir. Awa, kitenir. Appelle l'avenir ɗo, kitenir ɗo ɗo. Viens, viens. O yatan. O yatan. An kadi an a jaasi trop. A yaltenno en première position, wallitoɗa. Gari. A fanki. On ara joni lawol. Ene Usay, kono ukkende hoore ma? Fiyo non, Jaaja. Ka lanndo lam fiyo no ɓayna on nde anda. Jaaja, honno mi waɗi? Ko honno waɗuɗa? Jooni sina piiro yennindiro ka tarawooje fii worɓe. Ko ya ƴetti juuɗe ɓe ara han ka suudu ɓe yenna ɗo baabe. Jaaja, ko baaben yeetima ɗum. A waɗa lan feetuɗo. O, yo Jaaja, ɓe yennaali baaben de, men sonkay noon baaben yamti. Ɓe yennaali baabe? Si goɗɗo immike ka mum, ari han tawima kama nangi yennugol jiwo ma o. Hi? Hoyreeje ɗen fop, ko yawre mawɓe. Ko yawre mawɓe. Ɓay no mi annda ko honno ukkende e hoore ma. Yewtan tigi tigi ko honno fanda, ko honno fanda. Ay, fi Jaaja, min nan janngude, mi annda yaade hay. Hiɗa janngude? Hiɗa janngude jooni a alaa nantondireede? O, yo Jaaja. Usay. Naam. Accu. Awa. Sa jaɓi fi Allah accu. Jaaja, mi nani. Abbo. Koto haalantama nana. Baabe an haalantama nana. Ko hombo yewtatama an nana jooni? Ko yimɓe ɓen ko yaasi? Ah, o way. Ko piirindirta yimɓe ɓen ko yaasi kon. Ko ɗum ɗon wela e ma fii worɓe. Ah, o way, Jaaja. Awa to wigoy. Jaaja, an suudu ngan kadi. Min bidday wadday, kono on ñande o arti ɗo hannde kadi, mi tufay mo sande. Awa ko min wonda yanande jooni. Ko min wonda yanande jooni. O way. Miɗo haɗude ma e goɗɗum, ɗa ukkaade e goɗɗum. Ah, o yo Jaaja. Min woodantama e fus. Baaben tan ko kamɓe yeetima ɗum. Parce que hay na kamɓe o yaani ko. Baaben, min mi fenanta on, on faami. Ko mi waata, ko mi waata waɗde. Ko mi waata ko waɗde kadi mi waɗay. Mi ñaŋan, mi waajike mo haa mi ronki. Ko waɗa ko waajagol goɗɗo. Faami? Si mi inni o min mi ƴettay mo mi adda mo ka suudu ɗo haray mi feni. De fait que ɗon anndi o jinday. Jooni non, mi yiɗaa yo ar ɗo suttina ɗo ɓeyngu an ɗo jindugol. On faami? Ɓenni piiji ɗin, si a anndi neɗɗo o feewa, ta ukkindir mo e feewu. Fii honno si wonaa ɗum o katoto haa e fewɗon kadi ɓoylo jokka mo. Ɗo ko ma wakkilo ɗon moƴƴa. Parce que min mi ɗuuɗa marde tan jooɗagol ka suudu ga. Ko si miɗo mari tan, ma hara ko innugol ko boobo penu, hara si o bonni, a ƴettay mo, nanngaa mo, bu'inaa mo. Ko noon tigi no nganndi o ko jiwo njano min ga. Hay si mo ko ba tawi ni min o meɗen diskita ɗo la yenna mo ɗon. E hutoto lan. Mais hara le kono hara le ko jikku moƴƴo woni o alaa. On faami? Mi nanii ko holluɗaa kon. Kono hiɗa anndi, ɓe wi'ay e waalga ka feere wonaa ka saare. Oɗo ka wonɗo ni, a alaa buruure makko. Si a miijitike moƴƴa, a ardini haqqille maa ɗen, a taway kaakol alaa e dow cawtol. Caawa solay noon, kono jikku solata. Oɗo, so a inni a heɓa e buruure makko, haray a faalaaka heɓude barki e junngo am. Oɗo ko, heɗo lan hammi lan na yewte. Oɗo ko ɓe wonda e oɗo, wondira e makko haqqille maa ɗen. Hiɗa anndi paykun e njanu wonaa gootum, hay si tawi nafaaji ɗi no ɓuri. Ko mi yewto ma ko ya danko o, si tawi hiɗa faalaa heɓirde lan barki, ko ɓuri e fanɗude, a jogoto o. Baaben, accee fii Alla mi toro on piyu mbootu mi jeejam. Hino mo ka suudu ɗon. Si o nawni, haalanee lan. Mi ƴettay mbuuɗi mi jonna on, ñawndoyon mo, a faami? So o weelaama, haalanee lan. Ko piyu ngootu mi inni mi waawataa ƴettugol mo mi adda ka suudu ga. Sabu honɗum? Hilan jombi. Alla dandu o wondude ɗo e ɓeyngu an ɗo, o suttina mo ko o sutti kon. On faami? He, rewɓe tun si wonde suudu ɓe weldi, annde haray ɓe faamondirde, haray ɓe wallindirde baaben. Est-ce que on faami? Faamee lan. Jooni non ko yooli wota jaɓu ɓeyda ma yolde. Hannde hannde ko falɗen, ko yo Alla ittu mo e ɗin piiji bonɗi ɗi o woni ɗo, fewna mo. Parce que a ndaartaa fii goɗɗo no ɓoyli kadi inna fii makko lanni bonde. Fof ko e juuɗe Alla woni. On faami? Alla tigi ko so a torike mo o tippina yurmeende makko nden e on tigi. Alaa ko sansata. Kono jooni non ɗo e sansude ko enen wattanta hilla. Ɗon ka woni ɗon, yo won ɗon. Wakkiloɗen, waajoɗen mo ɗuman ɗen. Hara min ko ɗum mi faalaa. Na innugol ko salanagol lan. En wattinira e woni e feere. Si tawi non on inni lan onon ko ko faalaɗon kon tun, on faamal lan. Ha, aray. Aray no ɗum manni dey. An hiɗa anndi ko wirni? Hiɗa anndi ko wirni? A anndaa ko wirni. O alaa no suttinira ɓeyngu maa. Ko ɓeyngu maa anndaa. Ko satti wono, ko satti goɗɗo no muuse o yondinoo, kono si o feɗɗaama o ŋaañoto. Hiɗa faamude? Ɓeyngu maa no anndi ko o anndaa. Ɓeyngu maa no anndi ko o anndaa. En fottataa e hoore ɗum ɗum. Fiw, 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 fiw. A joganto lan ɓiɗɗo an o. Kanko kadi o yelaaki e luttugol e ɗum ɗo, ko a faamay koy ko mi yewta maa. Yo wonu ka suudu ton. Ɗo, yo wonu ka suudu ton. Ɗum ɗon accee mi torike on ɗum yo won ton. Si o weelaama, mi wallay mo o ñaama. Kala ko mankiri mo, mi wallay mo. Kono yo won ka suudu ton. Koto Darame, o walli kilifa. Mami wowlami, mami welnami, manta ɓe walluɓe kilifa. Staff Darame, ɓe walli kilifa. Mami windami, mami welnami, yaltinami. Hara mi torike ma, mi jeejii ma, ko mi wollan ma ɗo kon. Walliran ɗum yande. A faami? Ok. Nani ko wi'i. Ko annde mo wonnaande goy. Wallahi. O yii ɗo, ko goonga ɓurani en la ka. Si goɗɗo no ƴettayno ɓernde mum wattana goɗɗo, mi ƴettayno mi jonna miñan an. Fii honno? Fii yo baaben an anndu, min kay miɗo faalaa yo feewu. Kono mo maayi ronku feere. On faami? Mi weltanike on moƴƴa ko nii duyraa. Wo, si goɗɗo bonnii ma, haray mo bee alaa safe, mo bee no woodi ka iwi. Yo. On faami? Mi sikki dey. No ɗuuɗaa non. Piiji gon ton hiɗi acciree sabu. Min mi nodday mo, mi ɓeyda mo waajaade. Kono si ko waajagol miñan an, miɗo jokki bimbi e kiikiiɗe. Haray miɗo tori on, miɗo jeeji on. Accanee Alla, accanon mi. Parce que min mi wiyay, mo maasi bonnoyi goɗɗo, aray ko an bonni on tigi. Haala ɗuuɗuka alaa. Ko iwɗon kon tun ka mun arɗon haa ka an ɗo. Holtugol lan ɗum ɗo. Wallaahi ɗum ɗo mi anndaa ko haa honto hewtanin mi. On faami? Voilà. Mi weltanike on moƴƴa moƴƴa. Kala kadi ella kadi ko baaben an yewtonta tara ko ko satte mo. Fii Alla mi tori kon haray kadi muññe. Ɗum ɗon non har no heewi ka ɓerndan. Kono ɓaya woliri ni, iwi fes hannde kam jooɗi ɗo lanni. Mi anndi an e baabe ma na an gootum. Anndi yimɓe ɓen kon to ɓe trompi. Voilà. E goɗɗo a reenoto, safe kala ko waɗɗa goɗɗo, si o yaafanaaki ma, Alla accantaa ma ɗum. Awa min ko ɗum ɗon, ko ɗon mi reeni koy. Ko hay jooɗagol wowla innde goɗɗo ko wondaa e mum. Problème. Ko problème, faami. Wallahi. Donc, wallahi mi weltori ardu mon ɗum. Awa, gasi, ko min ɓuri weltaade. Hara lan tori Allah, yo Allah wallu en ɓe feewa. Amiina, amiina. Faami. Amiina. Parce que ɓe wi'o ko nanduɗi coowodata. Wonon ko sa ɗaɓɓi compagnon moƴƴa, si Allah walla ma feewa. Sa heɓaali compagnon moƴƴo, ɗum kadi ɓoyloɗaa. Jooni objectif ko watten kon ko en ndaar no sépariten ɓe few. Voilà. Ɓe seeda. Voilà. Hara ɓe ƴawdata, ɓe jolditata. Voilà. Mo be hunnana mo. Wakkiloɗaa fii miñan ma, mi wakkilo fii ɓiɗɗo an, fii an kadi ka ta bonan en. Naam. Ko rewɓe ni, enen ɓee ɗoo no haani jogiteede. Naam. A faami? Naam. Si on wodditi ko ɓoyen ɗum, ko ɓure fanɗude, haray ko problème. Naam. Voilà. Allô? Oui? On jaaraama. Seeɗa, noddite lan seeɗa lan e yewtere ɗo, dans quelques minutes, nani? Ah. Haray ko noon, nani? Ok, bonaali fus. Bonaali, nani? Mi weltike min tigi. Oh. Ko tawde tun, jaka hiɗa mari hakkil molnaaki. Jaka ko arande laawol ko gami arayno jaka ɓura ɓuttino. Hakkunde Allah, min mi déborde tun, anndi mone son, sa tewtike mone, a naata e ko naatuɗaa o, ni soya noon après. Ayi, haray ɓurtu waajagol tun an junku, nani? Min gasi, min oɗa, mi ronkata mo. On ɗo ñande, ñande law. Ɓiɗɗo Koli. Wallay ɓe ɗon ɓe yalta fii bareeɗi ɗi. O paykun noon, ɗon noon hara walli lan. Menen ɗi bareeɗi ɗo goɗɗo fijirta naatugol. Wallahi, ko ɗum seeɗa ni ñande. Wallu ɓe ɗon ɓe yalta, nani? Ko seeɗa ni naɓa lan hure tewɗo e boɓi. Oya. Ala wallay, mami, mami Amina, ko mami fija mi jalina, on to yiɗuɓe kilifa, woy mi wacca Amina, ay, si ko fija jala. Honde ka diiwal ɗo, ko onon woni karmuko pratique. Tigi la. Est-ce que on faami? Ah, mi faale on aranzana normal. Hikka ɗo anndi ko ɗum addi lan ka mon ɗo. Yalla. Karmuko en. Mi yi'i ɗo jiwo. O welii ɗan ka ɓernde. Mi yiɗii mo quoi. Karmuko en. Naam, mi naam. Faale yo on wallan ɗon, wallan ɗon hara nange ɗat. Asi. Allah ala. Karmuko en min fottu o yenni lan. E mi, jooni noon mi faala ñammintingol haala makko kan. Est-ce que on faami kam ɗo? Non, ɗum ɗon, ɓay a hewti ka an ɗo. Problème fus ala. A hendike mo, mo ka juuɗe ma ɗum karmuko, mi annduno ɗum. Min ɓen ta karmuko pratique. Tigi le. Si woni a hewti ka an, buy no anndimmi ɗo, ka diiwal ɗo. Karmuko en, mi jeejire on no juɗɗo jeejirte, wallire lan non. Gasi ella ala. Mi jonne to ɗo lekki. Lekki kin si mi jonnima ki, a waɗiri no mi wi'iri non. Ayi, ayi. Ella wo ala kam. Sa hendike ki ko ya sooɗo haa gayna surmoɗa. Katoɗa haa an e jiwo on yiidon salmondiro. E kan koye ɗum ɗon metta. So on salmondiri, haray lanni hannde kadi. Ko wowlan ma kon haray ko non waɗirta. Ella wo ala kam. Haray ko ɗum mi faala walliran. Ko non mi faala walliran ko. Ella ala. Ella ala. Ko woni tun, si mi jonnima no mi wi'irma non waɗiroy non. Ella wo ala kam koye. Répétane la mi nana moƴƴa, parce que mi faala ko raatu few. Sa yehi an e jiwo on yiidi, katoɗa haa an e makko salmondiron. Si woni on yiidi an e jiwo on, katoɗa salmondiron. Naam. Première fois on, si mi jonnima ki ɗo, ko ya sooɗo haa gayna surmoɗa. Mi sooɗo, mi surmo. Surmoɗa. Naam. Sa gayni surmaade, gera haa an e jiwo on yiidon. So on yiidi salmondiron. Ella wo. So salmondiri, kono mi wi'irma non, ko non waɗirta. Min karamoko pratique no fanɗi mo anndalan ka diiwal ɗo. Picha Koli. C'est qui? C'est qui? Moi. Janvier. Ça va? Y'a quoi? Quel quoi? Jaabi mo. Eh, yeeti men ko faala, ko on naaduma nder ɗo. Vous êtes qui, vous, hein? A naata an e galle goɗɗo nanga innugo ko on, qui, ko hombo? Wuyntini ka yaasi ga. C'est parce que no ɓorno ɗo ɗon, je comprends pas. Mais no ɓorno ɗon, on la confus. Donc, menen ko min pullo. Himo acciti nde waara sikkay ko wiyete Sudaysi ari ka ɗo. Très close.